alhamdulillahi rabbil alamin en keɗiɗo hande e joddade e gorko maabo jontaɗo hande kewɗo e tiyataruji kewɗo kala e nder rendo men ko ɓiɓɓe fulɓe mbawata weltorade omo wiye Dj Du hande noon miɗen jewta yewtere gorko pullo balluɗo leñol ngol mo gandanɗa hoore ma leñol ngol ene andi hombo woni kanko ɓadde hombo woni leñol ngol hombo woni on ko Abdourahmane Ka noddirteɗo Gajel gorko mbo Daara Jolof balluɗo Pulaagu hande min joddiɗo e Dj Du tol ko mbiɗa e Abdourahmane Ka mo gandanɗa hoore ma hande gurdam makko fof ko Pulaagu. Mi salminima ceerno maɗa bisimilla. aɗa andi ndeɗo jonde mboɗo jogui hen fartaŋeji ɗiɗi kadi payte bisimilla. joɗoɗademi e gandu kono kadi taw ko gandu moderne kono kadi taw ko intellectuel de haut niveau jiɗɗo Pulaagu batu saabi jonde nde noon ko waɗo nangue ngue jagge tello nangue ngue ope woni Abdourahmane Ka ɓurɗo lolinde Gajel Ka ay mi wima so tawi neɗɗo yontama o foti namdade hoore makko tan o wi somi waɗani ko ponmi wadde ko hol mbaɗa noon somi waɗani nde mbawmi nde holle mbaɗani sa faami goɗɗol konngol paama aade ardade aduna harde ko nafa yetti ɓurɗo ko nafa wayata maɗe ko nafa yonno ɗaniɗo kono kala mo nafata ko kañum e nafa poti ɗon mbiɓe hay dammol ɓurimo nde tawno dammol so hawino way seeɗa ñaame kono neɗɗo ñaamreke yata e sohlama kono ko golle mbaɗe seni ka mbiɗa wonde ko kanko woni Gajel aɗa andi Gajel somani gaccel est ce que a haali ɗum signature ɗum ko signature hakkude mo ko Gajel mo somani gacce ittuɗo joote sippire basal addi tiguiriji ha joni gueɗe ɗe gandanɗa hoore ma ko gam yidde illide e wadde révolution milliard o waɗi ɗum e banque o wi fulɓe liggoro ay wima kalis ko ɗe ujunere so ƴeewi ko ɗum joni jiɗa aduna noon ko waɗi o addata haali golle gaɗo haala kawtino haalede kono kala ko jiiɗa welde yurminade ko meeɗi yetto ko natti ɓe mbi aduna ko laati jiiri meme tan ɗoro ɓe mbi ala aduna ko mawɗo nayji no tuddi sow mo jikki koko gasata mo jubbi koko gasata mo ɓafti koko gasata mo mefti koko gasata ala ko gasata sona ala ɗum noon ko ɗum woni ko Gajel faami o mahi jumaji o mahi jamaji o mahi école aji kono kadi o waɗi créé employéji ɗi gandanɗa hoore ma wonde ɓiɓɓe fulɓe gaare soɗon golla nde tawno ko liggade ɓuri tiggade te aade addani aduna harde bisimilla. min e makko mi meeɗa yimirde de jahran hay ñam gollo meeɗa wadde hakkude amen men ɗiɗo kono mo yiɗɗi Allah min kala jiɗɗo Pulaagu tiiɗaɗo Pulaagu jiɗɗo hoore mum batorɗo hoore mum fala mi yiɗat ɗum nde tawno yiɗde hoore mum ha tabita jeeya koye timmal fasnade gueɗɗum ha hisna koye cagatagal rende gañum ha sena koye neɗɗo e ndimo cabitere kadi ray kala de baba ƴetta sawru fiya nene ƴetta sawru manane didorno yofto baba ƴitto ɓiɗɗo ara ƴetta sawru fiya guiƴu men ala ko tene ko dunɗo ni won Allah so sagata gorko noon ɗanima ha tiisugo ha o fini o naaɗima ngoƴam ƴaɓa ni kaɗatde o ari ha e damal suudu yumma ko fuggi o naaɗima yumma ko Mouhamadan ko woni o wi komi malaɗo Sénégal komi kiitaɗo Mauritanie rosone heewi ɓowli o fen maɗum meeɗa rewde ko mbiraɗamo noon nawi famala est ce que ay mi wimo noon seigne Mara yummiraɓe ne kiwi kono potaji worɓe ne kiwi kono potaji babiraɓe ne kiwi kono potaji so neɗɗo ɓuurimo yimo moƴƴo ɓurɗum baba o ɓurɗum tiguirigui ha joni debbo moƴƴo so neɗɗo ɓuurima debbo moƴƴo ɓurɗum yimo moƴƴo nde tawno debbo wona sareɗade Gajel jibinaɗo ɓe gandino wonde
Gajel so tawi mawni ko no wayni ko non wonde no wayata ganda wonde yummiraɓe legal ɓe fof ɓe darata damal galle maɓɓe ɗo ɓe jogo booti maɓɓe moni kala wi wonde kañum woma ne tawno so tawi ɓiɗɗo barkinere ko ɓiɗɗo yimɓe fof so tawi ɓiɗɗo woodi no wayi e nder oɗon tuma ɓe mbiya wonde an yumma hay so ɓoyi saɗa yumma wiya wonde sonno mi andino ko ni wonde no mbayata ko ɗon nde tigi rigui ƴettan mi juuɗam ɗiɗi fof mi ƴeɓɓiri aduna noon ko ñam hondude woni aduna ko waɗi o addi haali golle gaɗo haala kawtuɗo haalede kono kala ko jiiɗa welde yirminade ko neɗi yiyata ko naati ɓe mbi ala aduna ko cebbe gorɗi kala jottaɗo ɓe mbi ala aduna ko mawɗo nayi ɗo tigi est ce que mo jikki koko gasata mo jibbi koko gasata mo ɓafti koko gasata mo mefti koko gasata ala ko gasata so wala ɗum saabi noon andude ko wonde koko gasata e nder ɗo tuma ko ɗum saabi sa nani sey ko mar kodana maysi ilman sire samba demba ali muta ɓutolatale joom hoore mo ndo ronake mbandu ñamoy course nani tattari saligino futur juɗɗum feñago nder samba jangguita dadiɓe cikka wonde o wuuri duuɓi ujunnaji ala ko ƴettude ñam gonɗi est ce que mi wima noon Gajel nayono hoore ma kadi yaaru seesa ko an tan yimɓe darata hade men waynondirde Abdourahmane Ka noddirteɗo Gajel hol yiyandema e leñol jogo ko wayno Abdourahmane Ka noddirteɗo Gajel kono kala dariɗo wiye leñol ngol liggaki leñol ngol wallaka te pourtant en keeɓi bawɗo pusde leñol ngol holko tagi leñol ngol fof rendude wona caggal Allah caggal makko en jaɓata en jabtora kadi gueɗel gotel so ngel woni e nder leñol ngol hewani yarude yeeso e yaade caggal est ce que en kewani ƴewde daraja mo Allah nokkire ɗo ala kewɗen ƴewde ko nehande mum yummade walla nehande mum babare ɗo puɗɗi ɗo nde hunde nde fuɗɗoto so tawi noon ngal duttal en goppani ɗum noon firti wonde ko tigi rigui ha joni en mbatta avancé walla firti wonde ko en dejjinno wonde ne yimɓe ɓe ko ardi eɓe maka kuɓeje ɗe e nder ɗon tuma wonno ɓe mbano ko ardi ɗum ɗon ɓe koɗanno koye gasde hay goto ala tan tawi teeru suuji oto suuji joɗɗi ƴetti suuji joɗɗi ala ko liggade wasde tigade wade tigi rigui ha joni ƴaw dende Gajel ɗum waɗi noon so tawi Allah addi daraja o dardini neɗɗo o kala jiiɗo e weltoro nder ala no hande mo jogui wat feere keɓa e ko jogui est ce que ɓuuri wiide wonde o handani e ko jogui ko so gueɗo jiidi a momti o jitti a momti o jitti o momti ala no wattino wade o momtire o jiide comment ɗum noon yoɓe tinno ɓe jagga Gajel aɗa andi inde makko le ko fitere olof nawnu jel ceeru ko bayi Allah Gajel woni neɗɗo mono fof ar ƴefta gueɗe mum Gajel ko mayo kume ɗum noon en jaggat goto min fof ara ƴetta ko jeeyi ko amma ɗum ala woɓɓe ɓe garana mbiya wonde ko kañumen jeeyi bo bugu rek ma jel est ce que kume inde nootimo joni haaliyanke international jarama ɗum ɗo noon sonno wonno koko prépare na ɓuranno ɗo est ce que kono ɗum ko hoɗa improvisé kono hakkude mum kono gasani nde tawno so tawi gorko sappudima worɓe ɓe jaɓani ko gueɗe ɗiɗi firti koɓe gandama walla ɓe kolaki ɗum kono min hay somi andama mboɗa anduma mboɗa andi ka gorko dimo daneɓe caliɗe yewade dari ɗo laɓɓe frontiére ndima ko caliɗe jahta ɗum a yahata goto a joɗata goto a ñamata goto a haalata goto a yewtata goto e nder oɗo jo a yarata goto fof ene tawi ɗum noon min beltima ɗum ko udditide tan ñamduno nanara ɗum noon leñol fulɓe Allah jarama on jarama hande jojjinɗen ɗo e maabo jontaɗo o e addude yewtere seeɗa e seeɗa Abdourahmane Ka noddirteɗo Gajel ɗum noon kume maabo jontaɗo holko mbaynortoɗa leñol ngol mbaynortomi leñol ngol ko yoɓe ndendu dental pooli ngi yiiɗamo te kala ko yana kurantake kala ko renndi hule herse ittinaygeɗa
dental noon wona dental tigirigi ha joni ɓawɗi welelele yitata goonga dental wona dental ɗemɗe welelele yitata goonga dental ko dental ɓerɗe wona dental terɗe ɓawɗi ko ma ndenndi ne ndilana harkillaji buuɓi ko ma ndenndi ne mbilla buuɓi ñaaki ko ma ndenndi no kula ɗum noon kala ko andi wawa settude ko rendude buuɗi ayi hay neɗɗo ko dental gudde kine ɗiɗi tondu dow tondu less noppi ɗiɗi guihe ɗiɗi ɗe juuɗe ɗiɗi ɗe ndoroɗon tuma ɗiɗo peɗeli holko ɗo jahata koyɗe ɗiɗi ɗe ɗiɗi jene holko jahata woto hen fof ko settude gonɗa keɗi hengal so witare wotere wumi heddo heddi nde so nofruwodur faɗi heddo nofruwodu heddi e ndoroɗon tuma so jungo woto heeɗi heddo ko heddi ko ɗum noon leñolam en jetti Allah no feewi Allah jarama a jarama yo leñol Pulaagu won caggal Allah caggal Gajel